assalamu aleykum eyyi a jarama nani wallahi mi weltima no fewi no fewi no fewi mi salmini toon yimɓe toon foof hay goto mi accani mbinaɓe mi salmini neldal ma yettima wallahi a jarama a jaggui hen an seɓranimi jomde ujunnaji nogas ɗi jottima mi tiriɗ joni mi yejjitima haalan neɗɗo ma salmino no fewi baɗde ko nanɗo jamal pour debbitede Binta Sow ndaw kalis la min kay adunam feewi a nani adunam de feewi jaboɗami joni noon reso moon o welani kadi jaggal waɗi ko bilima tinno inchallah jaɓi Allah woni moon Assalamu alaikum Baba Dieng. Baba Dieng a notta hoy. wallahi tuba ko gorko haalam ko joni ko yotti yimo to ha heeɗimo ko ha jaabimo Bari. ana tawi neɗɗo ina waɗa audio hin hetto audio mum kay man muñɗa hantir audio kam juutani 5 minutes haal Mam haal kay sa heppani mam haal. Comme garɗo haalde batte jobdam ndi. Hajjel mi tampi mi lorim mi waɗi souffrir Hajjel. Hajjel an hul hakke Hajjel. Ana watta feere joɓa kam haalisam o. Jimbi ko ƴeewa kam mbasa turade kayitaji maɗi wona jongudem de. Mbimam ko haalisam cukalim joɓa kam. mi haali ham tampi mi ari mi arti haalisam mi ronki tan hebde hande nen naat lebbi 4 a jogi kalis haaju waɗi hatam jogade haalis haaju min mi wiyani ma yayam ko yam fawi ɓingilam ko yam fawi te ɓingilam nden ni sellani Hajjel mi tampi mi ronki mi tampi Hajjel waɗi feere joɓa kam haalisam o huula Allah Hajjel an huula hakki moƴƴani Hajjel mi ari mi arti ham tampi Hajjel waɗi feere joɓa kam haalisam te keɗɗa kam ko kalnat mam ko ƴeewa kam gayeten an min sum dañima haaju so meɗama haalda ƴewata kam haajuji men gona gooti Hajjel serdi andi wona gootum an jata ko cahan min mi yahan cahan min ko haalisam mbimami ko liggime warñenam no tiiɗi ɗum namdimami Hajjel e joni jinmami namde an nde garɗa e galle heɗo so lewru ma en hom tottanoma haalis huley noon a fadata an tagi mbe fat hulay an Hajjel an woni mawɗo galle min mi ala an hay so hulay wonno ɗo ko an woni mawɗo galle mi ala an joni mi nani aɗa haal haalis mi wiya a ala haalis an ɗum ne hersaniɗe aɗa woni mawɗo Hajjel hul Allah kaala gonga Hajjel ka gorko mawɗo haɗen kam dépasse o noon min somi neldama haalisam pour an a yiɗa haalis a yiɗa temi haalanno liggey ma oɗo hande mbayɗa fit suudam ni balɗe han pecc a fittani sa wawi noon hande haɗa wawi heɓ lewru ma lebbi ma 3 bon keɓa duubul kono ko dow ko jiɗmi komi heɓa ɗum somi heɓani ɗum noon a wawa ɗum a ɓernde ma yornde e kiite ma e bongol ma ɓerguel famɗinma ko ɓalwude ɓernde fada ha huule ara yoɓma faami ɗum gandumi hen kono ko gueɗel gonguel kam woto waɗama haala at kam merda so Khadija an jeeyi bagaseje ma a jaggi ha tiiɗi min jeeyi poosam mi jaggi ha tiiɗi Hajjel no garum ɗo liggande wona haal tottirde bagage kaldam ɗo eten kaldam ko liggade mo yoɓe haalisam gon eyyi waɗi ka woto bokkodir ɗum e tottirde bagage am wona gotum wona kaldunɗa ko huule ko huley kalnomi an so huley ala ɗo hande om lomti huley wona an lomti huley an woni mawɗo galle anne kay an foti lomto huley nder suude he mi lomto huley yoɓdem mi lomtoɗa huley dow lees kono an min yomi lomto huley to jobdi an a lomta huley nder suude Kanko wiyo hulata
fayata ele kanko famata jomi no limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata jomi no limu Biba arti hakkilema ha miccuɗan feewi ƴeewa ƴewtunoɗa ko mbatta ko an andi mine ma en mbawa accodirde ha wona hande tan ko waɗi ɗo ko addanma wiide yammacci gaccakam ha an sa yeehi mi yeehi ko kaɓanɗen gilla nden ha joni ko wadde kay ɗum wonde moƴƴata ha hono ɗum wayata an gillen ha joni en kaɓo ala fof ken mbaɗani ala fof ken mbaddani an gara hande tan mbiya ɗum fo yo bon han jiɗa bonde ko peejon ɗen ko min andu min sa ɗacci kam ɗaccatama sa huuɗi kam ɗaccatama sa ƴettim kam ɗaccatama so yimɓe fof darima mbiɗa yimɓe fof yo cetto a acci kam adana kam accudem si min hakkude men ma wona tan kam en beelama tan mbaɗi ɗum de ko Allah waɗi hakkude men gila ken sukaɓe ha to jarante Allah hande ɗo ko min tan ma e joom wonno nani wadde noon arata ha hande tan mbiya tan ɗum yo bonirnimi sababu tan probléme goto tan ñalom goto an ñalom goto tan waɗi wattani guil nden faade joni ha jarni tan mbiya aɗa bonni hakkude men ande yewto mbatta ko hannde biba hannde min ko an ɓuuri yam an won neɗɗam nani Allah n siide an won neɗɗam min woni caggal ma mi woni yeeso ma nande woni dow ma woni less ma satima banggueji foof te kadi ka anda hen ko ɓe gonduɗa ɓeɗo ha goto fof woni kon ko jotori an joni sa ala ko jottuɗa ala gonɗo caggal ma aɗa moƴƴirtaki yo an saabi somi noddima yawata ala min gonɗon ko ɓuftan porani bon ɓurna hay wudde an artan konkon pam ni hay goto fuggirta noon sa waɗi konkon a fadat ha ɓooy mbatta konkon ela tan didar ko woni tawi ka jangguinowo école wona min jangguinta min komi pammami jibin ya heddi ko a nelino miti jaari wona jaari dal no jiirumi ni o jaɓi sen duttaki caggal jaari duppaɗo galle o foof wona an kam o wino ko taƴnat mo wona ha ɗum o wima wona ha joni ko nannguɗen ha ti min noon o wi o adda ko manda cocktail malatov o hoɓɓa suudu ndu o warani billahi wallahi noon o wi te jaari koko tiiɗe makko de koko tiiɗe makko de min noon joom vraiment men ma yiɗanimi añananimi kono noon gurno mam ɓurnimi dewgal ma il faut ƴeewen situation olo hon déglirten te kadi binto ko intérêt men mais jaari ko poson men il faut noon miijiɗen hen kono noon jaari oɗo kam weeɓani haaldo no jiirumi ɗum ni min kam mi huuli quoi tawi gonga mi huuli an noon an ɓuuri andu jikkuji jaari anda peejoɗo poɗɗen wadde beele en goppat walla en mbaɗat ƴew mbatta ko annene goppat mbaɗani Hamidou min e hoore min Biba min nattema dañde confiance min nattema hoolade Hamidou ko mbatta ko welani kam de yarlum yaafo ko mbaɗɗa kam ko welani kam yarlum yaafo te heure fof mo dawmi ha heure fof mo dawmi ɓurat kam musde sa ƴeewi ɗum hoorema rek a tampata ko kalɗa koko gonga wonɗo ndewɗen min e ma wonɗo ndewdumi min tami min e joom mais ɗum fondumi noon sa miccinomi ɗum ko jagui sa miijinomi ko jagui ɗon ndewdumi e joom e ni no gimmorimi wuura amen garmi ɗo mi fonnu tan an ko mbanɗa ko a watta ɗum mbiɗa ay min mbiɗo wawi fof komi gettuno ɗum probléme aji fof probléme ajam woni probléme am fof gettumi bekkumi e dande ma kala ko dañmi kala ko muusi kam ngo wuura mi ara mi haalanma kala ko waale am simi fini ma mi haalanma ala ko cuuɗmami kono on hande si darima hande
homo waɗa goɗɗum ko gandanɗani ko ni ɗum wela min ɗum welani kam min biba ko mbaɗɗa ko ɗum welani kam de ko mbaɗɗa ko ɗum welani kam haɗɗum andi ko jagui ndax min komi debbo tan andi ni no gornumi e joom haɗɗum andi o kurko debbo mi anda Binta wiyete mi anda lawol goto min jindiri alani seedi lawol gotol gila nden faade hande ko lawol gotol min jindiri min mo lutti ɗum ko nde ari ɗo e galle hende nden min jindiri te min kam min arali ko jomde woni karmuɗo min joom manda fof joom kam woni ko fotori on yimɓe Allah woni seedi Allah wiyete wallahi ala hen fof ko tinmi cikkata min wonko tinmi hen in somi tinno kay ɗan ɗum watta ha min mboɗo tina ko boni en ara ma mi falata ɗum andi an ko baɗantami aduna ko won boɗo ɗo baɗano ɗum ko dañami ma ko won dañami ɗum hay nokku mi dañta ɗum nani ɗum waddani kam rewde ma guilden ha joni guilde ha joni mboɗon tefa mboɗo funta nani jinmi ko ngara gona ɗo gonnoɗa min wona ɗo gonnomi min kam meeɗa iwde ɗon ni nani ko an tan diri ɓosɗa sababu tan guelɗo ari ɗo hen tan waɗi ɗo waɗɗo an sa waɗtiri ndani an kay yimɓe jarete Allah seedi yimɓe jarete sababu ne debbo adana ma ɗo hen hulde paaya an kullata an ka ala kulla an ko debbo jogorima mbi ba hol fof ko debbo jogorima ala fof ko debbo jogorima an kay sona ko joguiɗa debbo ala ko debbo jogorima an wadde kullata o arɗo hande tan on diwa aɗa doƴƴo min ko ɓe komi haalta ɗumen sibbo haajam ala e mabɓe yo haajam bone mabɓe min ko an woƴƴimi an woni goƴƴam nani mbiba mi ƴettatama ko foti no Mauritanie ma adduma ha Ndar mboɗo darma aɗa hooya ɗum watta ɗum ɗon gueɗe ma fof komi ƴetti ɗum pawmi ɗum dow hooram he min jogima nani aɗa yimɓe mbiyata cotisé ko ana min cotisat ma ko min tigui cotisat ma ha feewa ha mbayano fof poɗɗa wadde ni kala miijo moƴƴo min tottanma ɗum kala fewjo ngo pewjoɗa yimɓe mbi gonga ko min ma pewjude joni wadde noon sa ari hande jiiɗa kam wiccade to hen an mo gondata a teelade nder galle he ko ɗum gañantumami mi yiiɗa teela nani Hamidou ay Hamidou omo avant kam mo jiɗmi yo mbarto ɗo a dañtimo baba min dawgalam jarani ɗum nande amay gaddeɗa joom guel dewguel ma ɓinguel haram tammi ha mi waɗa maaya hen mi suurnaki mi memani mi momani mi jaggani en ko an jaggata en wadde min kam komi huuwer ma ɓinde haram Binta jarnima an wardimi ala baba tawi tan aɗa wawa yiide tan milliard uji Binta ɗi tan yarni tan nilni a ñamata hen woɓɓe ɓoccoje goɗɗe jahata ñamoy ɗum jiiɗa ala probléme wat gacciren noon waɗa sani ma ala noon min kay no argaydemi haalani ay joom ay hunde fof ko seesi yahrate min kay jawr hulde te min mbiɗen ɗoɗo situation an wawa ɗum baba mais mbiɗa waɗa tan cocktail mala tof joom mbasa baba non so toppi min mbo wawi jogani ndiyam dufime ma ñifa ɗum ke ala probléme te baba ay ƴeew wallahi weeli koko mayete metti koko mayete joni an woppa jaari taƴanma ha para wadde wona yiiɗa yo taƴanma aɗa yiiɗi yo taƴanma an nden to ɗawata taƴan min mbi ay an duppere he ɓuuri dewgal ma ngal waɗata hooram sacrifié de en puntodirata e jaari min noon miɗa jogui feere en mbatte fii jaari yalta galle o so fiimo mi yaymo wiyata kam komi jam fii ɗum anani aɗa no mbatten joni an fiimo so fiim kanka mata moggueɗo yaltu komin somi fiimom tan wiyete komi jiiɗi goɗɗo jam fiimoma ni an jiɗɗa wi ko babam périsson bono périsson ala an non nayi jay ko sohta ɗum jiɗɗa ko wimi soki mawɗo sohtani sirtu mawɗo baɗa telen ni sohtani min babam kaso Arabie Saoudi soka wujjun toon kurus wiya toon teeb soka ha maayi toon woto haalnam ɗum ɗo Sénégal mi haalnamma yo fiinam jaari somi ari mi jinga après o yaa fiinam o yolɗum yoldi gallo quoi il faut Binta ar joom desta jaari wayno a wayi noon non joni mi ala droit feyde jaari heddi ko noon jam fof mo kalata ummo jeeya yin jam frima riwimi yaltani mi yaltin ɗum min sa yalni jaari hande ɓernam nde ɓuuɓat par ce que yummum jaari oɗo ummo jeeya ala ɓurɗo won say ko rawalu baleeru mais ɗum muti baba joni aɗum mbatten accu tan mi acci Binta quoi poften ɗum kay dañtimo ay o moment mo gonmi hen o ɓurmami sohlude ndax min o probléme ko min e hooram mbiɓa ko mbaɗɗa kam dépassé waɗa anndi ko ɗo cohlirmami mbiɗa andi te noon ko kalɗa ko ni ne mbaɗɗa feere fa kalɗa ɗum e wat feere fa mbaɗa ɗum mi haaldema ko mbaɗani mi haalnanma rek ala ko ganduɗirne faade hande ko mbade min Hamidou meeɗi haaldema ko waɗani mbiba kala kalnoma waɗi nani
kalɗa kadi to darono mami kadi mboɗo darani ɗon ha joni hande ɓurum ɗon darade nani darnu koyɗe ma e leydi nani ñiɓa koyɗe maɗe ha tiiɗa daroɗa ay ñalawma goto o mettinɗa ɓerdam sa waɗima rattrapé rek ala probléme sa arti darinɗa kam mbaɗɗa ko poɗɗa ko wat ala e probléme goto en mbawi wontide jam fala kala ndah ni hen min mbiɗa wawi ɓeɓom kamen si ɓe dañi probléme heɓe dañi deglan ɗumen probléme mumen mais mi il faut mo dañi probléme an jimi te an a yina dardeɗa kam ngol lawol gotol de mi jiitan ko lawol gotol witan lawol gotol ngol lawol noon addantama yejjidde duuɓi kisal diw ɗo ɗi han anno foti duuɓi ndiwi hakkude men guilɗen ha joni mbiɗa wawi ko wadde ko mettuma meeɗa hay ngol lawol gotol tan Eh. kalmi ko joni tan an wawi ko waɗata pe mboɗo wawi ala probléme joni haalnam ko jiɗɗa mi waɗanma tan ko jiɗɗa eyyi ko jimmi ko hamid haɗɗum andi te min min nen komi gonɗa probléme te joom mi yiiɗa yo nahdu binta nder o ngo wuura ɗum mi yiiɗa ɗum mi setanta ɗum sah he kala feere nde mbawi wadde ha binta wasa nadde oɗo galle mum waɗa nani so jari yaade ɗo ha maɗi Allah on seedi koyngalam ha maɗi nani takam mi ƴeewa ɗon ceernaji ɓurɗo monde ceernaɓe nder maɗi nani mi haɓɓat ha tiiɗa hotonat gallo mi rumtinaɓe kamɓe ɗiɗo Allah on seedi Allah wiyete wallah min rumtin ɗum joom kay o wonta haalde haala binta kañum ni kala ɗo yii joom wayde kon tek mi yii ni min ko mimima noon jottoro ɗum noon wona yeesam mo mi yii e baɗi fof mi ɗanaki ɗano mi waɗat ƴeefa guite laaɓa e fo mo dawmi mbiɗa miijo o suka debbo jamma kam noon mi ɗanataka mi waɗat ƴeefa guite laaɓa jiɗmi noon ni ne kalɗat mi yewa ɗum noon sakkuɗa kam tan guiri yalla sabude Allah eyyi joni hokkam noon temen nayyi mi arabiya Hamidou mi wawamo wedda e dara hokkam noon temen min mi wawamo wedda e dara an nen ka toñɗa kam ko mbawɗa wadde ko kalɗa ko ɗo joɗɗa kalɗa ko ɗo kam ɗum mbawɗa wadde ko mari paamide eyyi ala probléme sa waɗi ɗum minama jam ñambanɗen mbawen noon min ma ala e probléme goto ay wefta kam ananan ko kalmi ko an idan mi wiyatna mi wiwanmi eyyi ko kalɗa ko yawat ɗum eyyi fala kala mi yeehi mami yamal de so Allah barka rasul Allah seri mami yamal mari kam jaw ande wama ukku sanfe ko jaaha Mali way sa yahani Mali minama kamen parediri parce que i mbiɗa ɗum baba paña kam haaltu kalɗa ko noon haaltu billahi mbukkatma de nde sen nde telen ka nde bukkuno Abdoulaye Wade yalti Sénégal mi haalanno mi waɗatma de an dañin arsuk poɗɗimɓe a woppat ni wona an foɗɗum régulation hon tigi remi ɗum debbo ma wi waɗat kam cocktail molotov a wawa haaldu debbo ma so waɗi mam mi wima mam ñifi min wima mi mam dara serma so waɗi mam ma so ndiyam mbimama wo rewtere a woppata bint mi waɗata cocktail jaari kottitinta yalta galle o a nani nan kalanmami ko jaari yo yaltu galle o a faami de haaldu debbo ma an resi ɗum an addi ɗum e galle an hol hul debbo ma cuusa bamma an ala gacce woto yaltu hen de jaggo dewgal ma ha tiiɗa ummo ha doye jaari billahi an han jibinde el ɓuuri jibinde o daña debbo ane moƴƴuɓe a woppat sa woppi ɗum a yeey ma basan ɓoltitama ɗuɗal Allah jaasa jinmi ko yaafa kam anani par ce que min ko jinmi wadde ko mi waɗa ɗum sah waɗanmi somi waɗi ɗum momi fawa hakke ma e hakke salamata anani par ce que ko mbimi moɗo taƴa bagasuji joomo mi waɗa ɗum mi ummani hen hande mi ummani hen janggo anani hay nenan ni mi noddi mi haalnimo o haali mi taƴat
pasque nena meeɗa kam ñagade hunde mi mi watta kono oɗo mi force mi wadda ɗum somi waɗi ɗum mi fo hakke ma mi fo hakke salamata te ɗum moɗo cayam anin ɗum waɗi jinmi ko ñaaf e ha joni c'est bon ɗum waɗi jiɗmi ko jaafoɗa kam somi pari mami yaha ha to salamata mimo yo yaafami ɗum waɗi noon noddimami ɗo en an kam a yawi kam walla an kam fof ma hina normal an an haala taƴgol an waɗa ɓaccude an ko heɓma an jaari haalnam ko heɓma mbimi an o décision a fonno ko wadde encouragé anani an salamata par ce que onon on ngala fulla son dañno fulla o décision avant mi woɗ jotto ɗum onon potno jotto he sukka an nde gonɗa an sukuñen an mi tinani ɗum an jaari mbiya mi taƴat mi wiyata sukuña ka sukuña kay an rawi sukuña an jaari an keɓduma taƴgol an chaque jour taƴgol an miijo ko kalta ko an joni jaari won neɗɗo gacca kanɗinkinogol ma ngol wona hangaka he sa yiɗi ngulla sa yiɗi mbara kam kono par la force mi taƴat ko mimi komi ummata hen a nanta kam mi taƴat ɗum mom ko ɗum mbimi te force ko ɗum waɗanmi ko so pertude no woda kam min perta enen fof kono so tawi noon ko ni min mi taƴat ke kam ala hen ko tagi omo resa nayoɓere pour holɗum onon so ñakki fulla min noon mi ñakkani on fulla jamais de la vie an joom resat naybel an kam takar an wiide aɗa taƴa an eyyi mi taƴa joni an mi namnima tan an wadde joom ka an tan resi holon sayi fa o horittima wonda joom an ko niratmami tokkiɗa galle wawi wona ɗo mbiyata a taƴa so hanni hin kam laaɓi tos a yaltat galle a joɗtaka ɗo min eyyi mi yaltani te mi taƴat an min kalta min bibade an biba an ala an gonɗa ko fidde ko an kalda an gonɗa ko fidde an gonɗa ko fidde mbiɗa mi fijat a fijat de mayi an jooɗo rek mbiɗa mi fijat an jooɗo rek mayi no hoorema jaari mi waɗa ɗum gumde an biba aɗa ñakki fulla de an 1 2 3 aɗa wulla eyyi ɗum ko ɗo wattinta an ponnoɗa ko gara mbaɗen d' accord min e ma e salamata an sukkar ka wiye d' accord ko d' accord anma anan miijo kalta ko an e taƴde d' accord e taƴde mbiɗa holɗum min da mi taƴat mi haalnimo ɗum so yiiɗi jaafoɗa kam sa wawa noon haajuma ala probléme mi on bakkar mi mboɗo wawi ɗum wadde supporté ala probléme wona mbiɗa sa taƴi ko taƴa kono ɗo jooɗoɗa galle ha wela mbarat andi sa taƴi mi waratma ni maɗatmami ala probléme kono yon taƴ ha para après mbara kam an ko wurtuma taƴgol an jaari an jaari a dañi gacce ko bindetake an ɗumen sa dañi ko mettuma ñiftataka galle mi yahani te mi taƴat ay on gon kom paamani min oɗo instant mi fotani wonde ɗo Sénégal min école wonnomo nenam no yoɓonno chaque mois 300 000 parmi mi fuddi yaade caggal leydi joom tagi mi yahani oɗon gorko taha avenir on bonni o wi omo resa goɗom addudo en pour holɗum onon on ngala avenir kono min komi joguinoɗo avenir kanko bonni avenir am ha para joni noon omo yiiɗi resa goɗom addudo en jamais de la vie min ko mummi ɗo e galle he de 1 min mi andano mo risi salamata armi ɗo en tawmi salamata de 2 un bon jour an arda an e ɓinguel ma joni noon ɗum ɗo won 3e fois jamais ɗum mi ƴewta ɗum jamais de la vie mi ƴewta ɗum ala ni haala taƴgol kam par la force billahi mi taƴat ɗum billahi mi taƴat mi ƴeew an ko mbawɗa hen walla mi ƴeew holon tan daro wiye kam jaari hoto wat par la force mi waɗa ɗum point barre hoto ƴeewa min kay mi wimama ko mbiyanma jaari hana ka sukuña an so yiɗi koleñ ma koɗe sukuña ko an woni suhuña an woni sukuña an woni suhuña an tima neɗɗo tan mbiya an a taƴat an tima neɗɗo tan neɗɗo jaay mbiya taƴat an ka sukuña o ko neɗɗo an ka sukuña mbima an woni suhuña no ari mbaɗa pertuɓe ménage mine bébé am mine makko mi mbayano ni avant aɗa ara
ko jammi gonno den an abba lagde an nganden me joma andu joma haajum ala hen haajum ala hen ano gonda ka force do hoore ma jom to toy kanko tan ori seyno mo ko boy kono ya chaque jour wima biba mi seyre mbiɗa yahata a joɗoto ɗum ko ñakkuɗo fayno ala hay goto classe wallu yimɓe mi ala classe ande jaari barke salatul fati an ko mbiyata ko an taytan ko noddata ko taytan ko ɗum gongama war ko mbiɗa ko audition mo gueɗɗa watma mi waratma galle ar waram waɗɗum joni jeewa an sa wawi a joni mbaɗa kam jeewa ana jeesel ma an ala hay goto fula hay goto fayre hoto jeewam an e guiré ma tappel mo gonɗa